ɓeynguureeji e jamaa men on fow no e jam ton? Iɓe e jam, alhamdulillah. Onon le ton hiɗon e jam, musiɓɓe ɓen fow ton, karamokooɓe ɓen, taalibaaɓe ɓen, on humii ton lewru ndun e jam? Alhamdulillah, docteur, ɓen fow meɗen e jam, yo Allah ɓeydan en jam mon. Awa, amin. Bisimilla, watta mi tonngu jama on ɓuri. Jazakumullah khairan, barakallahu fikum. Haray musidɓe julɓe, on yaaɓuto. Ari ko connexion, kono alhamdulillah, en waawi findinde. Haray en tori Allah, Laamɗo yo hawrindin e sawaaba. Haray docteur en ko Allah e junnugol, haray min jonniti on, inchallah, konngol ngol yo Allah, Laamɗo hawrindin e sawaaba. Eyo, ay, mi anndaa noon taw toɓɓen ko question et réponse ka ko honɗum? Ma adri madha, ma huwa al-mawdu? Assalamu aleykum, docteur. Haray ko Sali ko tooli ka programme ɗo, haray tigi. Jooni haray ko fatwa fayre tigi tigi, walla mbaɗo lanndal fuɗɗoren ngal ɗon, inchallah. Haray ko yowndiri kon e waktuuji ɗin, e o waktu zamani on, han yewde kon ka humugol, e ka huntagol wano ɓurɓe wonde tellen ga, ma wonde Europe, haray ko. Haray jooni hara non ɗum lanndal ngal ƴettima ɗon e ɗiɗo takkuyeeji ɗin, haray himo selli. E si tawii non ko nokku no selli goɗɗi ɗin wonde haray ko tawi ko nokku gootu wano France ma ko Amérique ɗo. Leerji ɗin no serti. Wano menen ɗo ɓe ko ɓenne ko 5h35 noddinte, woɓɓe ko ara ko 47 on noddingol. Haray ko ɗum woni ko waɗi o haani gerdugol ɗin ɗon ɗiɗi. Barakallahu fikum. جزاك الله خير وبارك الله فيك وأحسن الله إليك. سؤال في محله وفي وقته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. معاشر الإخوة المشاهدون والمستمعون والمشاهدات والمستمعات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا كله أو كلها لوجهه خالصة. الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان. أسأله جل في علاه أن يوفقنا للصيام والقيام، وأن يتقبله منا، وأن يجعلنا من عتقائه من النيران، وأن يعيده علينا أعواما مديدة وسنوات عديدة، ونحن والمسلمون في كل أنحاء المعمورة نتمتع بصحة وأمن وإيمان. اللهم آمين. E musidɓe julɓe tedduɓe, karamokooɓe, taalibaaɓe, e mawɓe, e lamɓe, e marɓe, e wonɓe e seedaade, e wonɓe e heɗaade, on salminaama salminaango lislaamu ngu nanɗon ngol naane. Mi fillitoo ngo, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haray hiɗon jarna, hiɗon weltana, hiɗon tolna e nde tolande men ɗo. Hiɗon weltani karamokooɓe ɗimmooɓe am ɓen fow wonɓe ka nder leydi meɗen ɗo, e wonɓe yaasi ton ka leyɗe ka wonɗen ton gaɗa. Wontirɓe Europe, e wontirɓe Asie, e wontirɓe Amérique, e wontirɓe Afrique goo e leyɗe goo, haa wonɓe Australie fow e continentji ɗin fow, sabu wakkilaare nden, alhamdulillahi, dinɗe muɗum no yi'eede. Karamokooɓe ɓen no wakkili ka ɓe woni fow. Ɓe haanaaka yawaneede. Ko waɗi, alhamdulillahi, batte on no ɓanngude, batte on no yaltutude. Ka janngingol, ka waajagol, ka hunjingol, ka ne'ugol, ka ekkutugol, ka eltugol. Haray hiɗen weltani jarni ɓe karamokooɓe moƴƴi non. Hiɗen weltani jarni kadi yiɗuɓe karamokooɓe ɓen, wonɓe e ɓattaade karamokooɓe ɓen, ƴetta alluuje e juuɗe maɓɓe, ƴetta darsuuji e juuɗe maɓɓe. E wonɓe e tambitaade karamokooɓe ɓen, ɓay si memminike, haray no woodi ko woni e memminde. E yiɗuɓe karamokooɓe ɓen, e wonɓe e du'anaade karamokooɓe ɓen, e wonɓe e heɗaade, e wonɓe e ndaarude, e wonɓe e lanndaade. Jamaa on kadi fuu, hiɓe weltanaa, hiɓe jarnaa. Haray en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, o tawni en ndu lewru suumaye ɗo hikka. Hiɗen geli ko alda e sikkitaade mo ɓe si miijitike jooni hara o juutinaali miijo wurin, o annditay ɓe o hoorduno ruwani, ma ɓe o tawdano suumaye o ruwani. Kono tawa hikka ɓe faatinoke. Woɓɓe hara ko siɓɓe makko, woɓɓe ko weldiɓɓe, immode jooɗodeeɓe, woɓɓe ko kafidaaɓe golle, woɓɓe ko kafidaaɓe ka hoɗande. Allah waɗi enen, o wurni en haa lewru ndun tawi en. No woodi woɓɓe goo kadi mo wurni ɓe lewru ndun tawi ɓe, kono ɓe waawataa waɗde hay huunde. Hiɓe waali ko si ɓe yiltaama, si ɓe yilto, ko si ɓe ñamminaama, si ɓe ñaama. En jarni Allah, en weltanike Allah moƴƴi. Yentori Allah yo Allahu newnan en kadi o tawna en lannugol ndu lewru. O jaɓana en ko wonɗen e rewde kon fow, o tawna en kadi suumayeeji buy e nder duuɓi arayɗi ɗin, hara ɗen wondi enen e julɓe ɓen fow, kala ka julɓe ɓen waawi wonde, hara ɗen wondi e cellal, e hoolaare, e liimaanu, e ɓuttu, e teddungal. Allahumma amin. Haray e ngelike ɓe lanndii ɗo fii ɗi waqutuuji ka huntagol e ka hattoygol ka sullagol. Ɗen geli jooni e nokkeeli buy, hara wiigol ko ndaarugol naange ngen, no nge mutirta non, e ndaarugol fajiri ndin no woni e feerirde, ɗum ko yaltutugol naange ngen, telen ka funnaange. Ɗum ɗon, ɗon no metti fii fayda haray wonɓe ka ca'e ɓen ka tawata kuuran no ɗuuɗi, no jalbi, no henti, waawata, no metti fii anndugol ngol. Kono Allah waɗi kadi e gannde ɗen, jooni en heɓii kalandiriyeeji. Kalandiriyeeji ɗin ko wakkilanɗe ɗe karamokooɓe on fannu ɗon, annduɓe ilmul falak, e annduɓe géographie leydi ndin, e ko honno leydi ndin par rapport hakkunde mum e naange ngen. Ɓee ɗoo, est-ce que o micro o nanaade, ummaade hum ɗo? Mi yaadi, haray no ɓe wulliti. Haray kalandiriyeeji ɗin, hiɗi ɗuuɗi, ɗi yaltinaama nokkeeli ɗin. On no waɗi mute. Ah, no waɗi mute. Mute vidéo. Ndaara si on audio laaɓay si. Waɗa audio tun. Ndaara si internet on jaɓɓay. Tawi, manda si no laaɓude jooni. Yo nande lan? Tata hara ko ɗaanigal mon e wuttude. No laaɓude jooni. Ah, jooni no laaɓude. Naam, ɗo jooni no, naam, ɗo jooni no. Eyo, hari ka wonɗen ɗon ko wonde jooni, no Allah waɗiri non ka wona ɗon jooni, ari kadi woni mute. Ko goɗɗo woni mute. Ah, goɗɗo micro on kadi waɗi mute. Ɗon nande lan? Allo? Kanko anndi lan. Noddi Bakri. Abubakar, nande ɗon? Abubakar. Ayi, ayi, arayna. Micro on no feewi. Voilà, iɗo nande jooni. Vidéo on, dare. Imen nande on. Voilà, iɗo nande lan jooni ne. Kono wonde aray tun ɓe micro on waɗa mute. Ok, jooni haray anndugol ko fewndo honde huntete, ko honde kadi, ko haa honto sullete. Jooni kalandiriiji ɗin hiɓe waɗi. Kalandiriiji ɗin no luutondiri. Hay si tawi koye saare wootere, wonde kalandiriiji goo haray hakkunde muɗum wano minitaaji 5, minitaaji 10, no woni hakkunde muɗum. Jooni en wiyata en tuuginata ko e hoore ɗi kalandiriiji ko waɗi no mi inniri non. Jooni anndugol no fajiri ndin feerirta non, e anndugol naangen ka nge mutata ɗon, e hoɗuɓe ka ca'e ɓen tawata kuuran no woodi no jalbi, waawata, newantaako ɓe ɗum. Jooni non ɓay Allah waɗi ɗi kalandiriiji ko hottaade kono ko ko hottora ganndal. Jooni si kalandiriiji no luutondiri, waƴƴetten al ahwat, al ihtiyatu fi din shay'un matlub. E ƴettugol ko howi, ko howi kon, howindagol ngol, bi maana, si tawi jooni ka taƴugol, ƴetten kalandiriiji e wontuɗi yeeso ɗin. Bi maana jooni si oo ɗoo kalandire no waɗi jooni ko huntetee ko 19h10 e misal. Oo ɗaa no waɗi 19h15. Ƴetten woɗɗitiiɗo on mo 19h15 on. Ɗo ka huntagol ƴetten ɓurɗo niɓɓinde on. Ka sullagol ƴetten ɓurɗo wonɗo gaanin on. Ay ɗo kadi fahin waɗi mute. Mi anndaa ko honɗum. No, ko ɗo, ɗo habbo, habbo, ɗum habbo ɗo. Ka sullagol. Naam. Jooni on nande ka? Ok. Ine nande jooni. Ah, jogo, jogo, to, to. Yilto, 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 yilto. Ok, ay, ay, waɗi mute kadi. Accu ɗum. Jooni ka sullagol, ƴetten wonɗo gaanin on. Si tawi jooni oɗa no waɗi ko, masalan, ko 5h15, ko haa ɗon sulletee. Oɗa no ƴetti ko 5h30, e misal tun. Jooni ƴetten wonɗo gaanin on ka woni ɓurɗo ɓattaade on e meɗen, ƴetten on ɗon, wota en yahu yeeso joom. Si tawi oɗa no wi 5h15, o yano 5h30, naɓen haa ka 5h15, ko ɗum woni ihtiyat, al ihtiyatu lid din. Ƴettugol, yani, ko tanƴinaa ko ɗum ɗon ɓuri wonde pellet on. Ko ɗum ɗon hara woni ko haanani julɗo on, yo hiwu, yo hiwu korka makko kan, yo hiwu diina makko kan, o ƴetta ko tawata ɗo wonki makko kin fayda no ɓatti fellutugol, hii ɗo on naange muti. E ɗa kadi, wonki makko no ɓatti fellutugol wonde fajiri ni feeraali taw. O tawnti yaw haa ka ɓuri weeɓitoyaade toon, ka ɓuri woɗɗitaade toon, o naada hoore makko e risque, an yukhatiru, yukhatiru bi sawmihi. Haray ko ɗum woni min, ko mi anndi kon e o masala ɗo e wasiye on, wa billahi tawfiq. Naam. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Haray, landal kadi no waawi arde, docteur en. Ko honɗum neɗɗo on waɗi waɗude fii on tigi waawata organiser temps makko on, ino mo heɓira baraaji mayon. Ɗon, kadi, yaaka to mi lanndo kadi, haray tan, kamin ga. No taƴude, bonnay ɗi. No taƴude fillite en. Acceɓe ga, ene change de line on. Ah, ok. Ok. Naam. No taƴude fillite en. Naam, aranal ngal, on ɗum julɗo on dowa, honno dowa organisirgol temps makko on, ka suumaye ɗo fii no heɓira baraaji ɗuuɗuɗi. Wano kalla ka men ga no gasta, yimɓe buy, doggol ngol no, kono ɓe faalaa kadi heɓude baraaji, ɓe heɓoto ɗin, heɓete ɗin ka nder suumaye. Ɗum woni landal aranal ngal. Ɗi manngal on yaafoto. Ko honɗi woni bonnayɗi suumaye, honɗi woni bonnata suumaye? Jazakumullahu khairan. Wa barakallahu fiik. Wa jazakumullahu khairan aydan antum. Fii tanji ɗin, no on tigi heɓira baraaji buy e ndu lewru ɗo. Ɗe ngeli, baraaji no weli heɓugol e ndu lewru ɗo moƴƴi, mo kataama heɓugol baraaji e ndu lewru ɗo, haray ko kanko woni wakkilaaki. Baraaji ɗin heɓoray korka kan, ɗum ɗon fof no wakkili. Baraaji ɗin heɓoray immagol jemma naafa, buy no wakkili. Baraaji ɗin heɓoray janngugol Alqur'aan. Baraaji ɗin heɓoray jantagol innde Allah. Jooni non nde wonnoo yimɓe buy haray golleeji ɗin no ɗuuɗi, tentini wano onon ka wonɗon ton, ko honno on tigi gerdata o heɓa bus, baraaji bus e nder ñallal ngal e hoore o accitaali golle makko ɗen? Ko yo rewir Allah ɗenngal ngal. Ɗenngal ngal mo waawi rewirde ngal Allah, haray mo jokki golle goɗɗe goo. Hara himo waɗde golle activité ji makko ɗin. Himo yeeyude, ma himo doginde oto makko on, ma himo gollude ka entreprise makko, o rewira Allah ɗenngal ngal, jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Ɗaɗo maaki ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ɗaɗo maaki khayru ma qultuhu ana wan nabiyyuna qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Yon tigi jokku noon, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaka no Abu Dhar, o maaki, "La yazalu lisanuka ratiban min dhikrillah." Wota ɗenngal maa ngal, wota ngal yooru tuuta, wota ngal sertu hingal loppi tuutaade sabu jantagol innde Allah. Ɓayde an so on tigi no wowlude maa no jantaade innde Allah, ɗenngal ngal haray tuuta no ka hunnduko. Laaɗo maaki wota on tigi serte ɗum. Jooni, ya doginde oto maa on. Jokku noon so wontuɗaa, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Laaɗo maaki, "Man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashra." Jokku ɗum ɗon e jantoɗaa innde Allah. Kala ka heɓuɗaa position, jannga Alqur'aana on. Ɗum ɗo, si on tigi waɗi ɗum ɗo, o heɓay baraaji buy e hoore activité ji makko ɗin ɗi bonaali. Honno watti ɗon? Etagol waɗa sadaka huntina hooruɗo. Laaɗo maaki, "Man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi min ghayri an yanqusa min ajrihi shay'an." Aw kama qal, mo huntini hooruɗo, o heɓay baraaji wano on ɗon ko heɓi kon. Ɗo, si tawi Allah no yanñan ma feere nden, ko fanɗi o, ko fanɗi awa, heɓugol ko neɗɗo huntora, ɗum naa ko metti fii. Ay naali a huntina yimɓe buy. Kono an kadi, ko fanɗi o, ko fanɗi, e nder yontere nden heɓu gooto mo huntinɗaa. Kono ko hunɗen ko planification on, ko eɓɓugol ngol, eɓɓooreeji ɗin. Jooni, ndaaru ka tamma inna hannde, ko ɗum ɗo mi watta. Masalan, ko mi janngay o juzu Alqur'aan. Ma hannde mi etto mi huntina hooruɗo. Ma ɗum hannde mi etto mi janto innde Allah ko ɗuuɗi. Hannde mi etto mi juula e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗuuɗi. Hannde mi etto wano non non, wano non non. Eɓɓa hara a accaali tanji ma ɗin feƴƴa, tentini ndaarugol piiji fubbagol e nder internet on, ndaarugol musalsalat, ko heewi ko yimɓe ɓe ndaara e série ji, tentini wano sonnaaɓe ɓen, ndaara série ji inna jooni si ndaari ɗum hilnike ɗum ɗon waktu on yaha heña hara o anndaali, hara o anndaali tampere ñallal ngal ka ɗonka e maa ka heege. Donc ti waɗ ɗum, waktu on, al waktu thamin, waktu on, wallahi himo jogii valeur, himo seeri prix, ko waɗi si feƴƴi artata, on tigi lannditoyte kadi ko honɗum wannoɗaa e fewndo o zamanu maa ɗo, fewndo o tamma ɗo. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo ari no inni Nelaaɗo waajo lan. Hadis on no selli, himo ka Sunan. O ari o inni, waajo lan yo Nelaaɗo. Laaɗo maakani mo, e nder ko waaji mo kon, o waaji mo waaju juutuɗo, kono ko winndaa kon, ko ɗum ɗo. O wi, "Igtanim khamsan qabla khamsin. Shababaka qabla haramika. Wa sihhataka qabla sagamika. Wa ghinaka qabla faqrika. Wa faragaka qabla shughlika. Wa hayataka qabla mawtika." Nelaaɗo waaji ma o inni jooni non. O wi e nder jowi, si ɗi ari wakkilo e majji moƴƴi, profita e majji moƴƴi, ado jowiiji goo artude. Sabu na kum be, kum feƴƴay tun, contraire makkun ara. Si a gollaano e makkun, contraire makkun aray tun niisita. O inni shababaka qabla haramika. O wi fewndo ka wonɗa suka ɗon, ka sukayaagal ma, ka keccu ma wakkilo moƴƴi moƴƴi profitu ɗon. Wakkiloɗaa janngugol, e rewugol Allah, e waɗugol moƴƴereeji ɗin, ɗon ɓanndu maa ndun no satti, hiɗa softi, haqqille ɗen no henti, wakkilo ɗon ado nayewu arde. Sabu na si nayewu ngun ari, ko a waɗaano fewndo sukayaagal, a waawataa waɗde hannde kadi. O wi, cellal maa ngal fewndo ka selluɗaa ɗo wakkilo, ado nawnaare arde. Ko waɗi, ko neɗɗo waawi waɗde fewndo ka o selli ɗon, si o nawni nawnaaje goo, o waawataa waɗde ɗum. Hannde kadi haray ko niisugol ŋata hondu, inna ɓeeyo emba. O wi, ka marɗa jawdi ɗon, wakkilo ɗon kadi waɗa moƴƴereeji, waɗira jawdi ma ndin, ado baasal arde, ɓay wonde baasal no ara hewto on tigi. Inne e kaari ko marno kon fof lanni. O maaki, fewndo ka hettiɗa ɗon, faragaka. Fewndo ka hettiɗa ɗon, ka jogiɗa, ka wonɗa libre ɗon, wakkilo ɗon kadi, ado e occupation ji ɗuuɗuɗe, ado a heɓude ɓeynguure, ado a heɓude, wonde heɓude responsabilité ji buy, tawa yimɓe, haajuji buy no, haajuji yimɓe no yowiti e hoore ma. O wi ka sakkitode, ka ngurdam ma, wakkilo profite ka ngurdam ma, ado mayde arde. Donc haray ko ɗum ɗo woni ko wasiye an wonde ko neɗɗo on no o etorta hara o heɓay baraji pus e nder ndu lewru ɗo. Yo waɗu planification zamanu makko on, o eɓɓa piiji ɗin fof, o waɗa tartibul awlawiyat, mi attoray ɗum ɗo, si mi gayni ɗo mi waɗa ɗum ɗo, si mi gayni ɗo mi waɗa ɗum ɗo. Amma bonnay ɗi korka e ɗi bonnata korka, no jeeya e bonnay ɗi korka ɗin fottanaɗi ɗin. Fottanaɗi wonde bonnay korka ɗin, ta'ammudul akli, wa shurbi, wal jima'i, wa taqayyu'i. Tewagol ñaama, ɗum bonnay korka. Tewagol yara, ɗum bonnay korka. Tewagol renda e sonnaajo mum, ɗum bonnay korka. Tewagol looƴi to tuuta, ɗum ɗo bonnay korka. Ɗiɗo hino fottana. No wi'a mo watti ndiyam, tarkibul mahlul, ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karama ko ɓen, ɗum ɗon kadi bonnay korka. Mo tewi kadi yaltini mani yumuɗum, ɓe to masturbation, ma al istimna, fijirol hoore mum haa ndiyam yalta. Ɗum ɗon si ko ndiyam njanan ɗam yalti, mani on tigi tigi na madi on, ɗum ɗon kadi bonnay korka. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude konnguɗi karama ko ɓen. Ɗum hombitagol ma okkitirgol ƴiiƴam no yeddondira si bonnay korka ma bonnata korka. Ko ɓuri sellude kon, hombitagol ngol bonnata korka. Okkitirgol ƴiiƴam na si no ɗuuɗi, ɗum ɗon kadi bonnay korka. Amma si tawi ko ƴettugol prélèvegol ƴiiƴam fii ndaarugol nawnaare ka ƴiiƴam ton ɓay ɗon ko seeɗa, ɗum ɗon bonnata korka. Ko noon barmugol, si ƴiiƴam yalti, on tigi barmi seeɗa, ƴiiƴam yalti, ɗum ɗon kadi bonnata korka. Si tuure nden fooli on tigi, o tuutiri sabu nawnaare, pali nangi mo, ma wona sonnaaɓe ƴettooɓe deedi ɓen, haray woɓɓe goo tuuta e moƴƴi, ma goɗɗum luuɓa on tigi tun tawa ko ko o yiɗa e uurengol muɗum, o tuutira sabu ɗum, ɗum ɗon kadi bonnata korka. Si on tigi ɗaanike, o hoyɗi, himo yiɗa e sonnaajo. Ma sonnaajo ɗaano ñalorma suuma e hoyɗa gorko no ari e muɗum. On tigi fina tawa mani yalti e muɗum, bonnata korka, no waɗɗi mo yo looto longal ngal kisan. Kono noon hara korka makko kan no heddi hinka selli. Si ko madi yalte on tigi, ko ɓuri selde konngudi karama ko ɓen ko wonde bonnata korka. Kono noon si ko on tigi o ndaaru piiji harmuɗi haa ndiyam madi on yalti e makko, haray baraji ɗin ɗuytike. Ay si korkan no lutti, kono haray, ko fayda, ko wiyete kettungol ngol kon iwi. Jooni far lutti cakkuɗe ɗen tu. No jeya e ko bonnata korka, moɗugol tuutaaɗe mum. Ma hartere, si fooli on tigi feƴƴoyi, ma kala ko tawa ko na e faale on tigi, ko o mara feere. Wano coongi, imo wowla tun, coongi naati ka hunduko warak, o wi'gol, "Ah!" Curki ko defirte ma, mo rewi ka goɗɗum sunna ma, ɗo ɓe tawata no waɗa mo aalaja piiji tawa curki no e muɗum, kin curki ɗon kadi bonnata korka. Ko non nduggu ma ɗum condi, ɗum non kadi bonnata korka. Pikagol pikirji fii lekki nawnaare, ɗin ɗon fof bonnata korka. Woni ko ka ɗaɗi pika, woni ko ka ɓanndu tun ngal soora. Si wona pikirji vitamine lekki heegeji ɗin. No jeyaa e ko bonnata korka, weetudugol e janaaba. Wonto yiide e sonnaajo muɗum jemma. Ɓe weetori nde ɓe hawto tawa fajiri feeri, innama salatu khairu minan nawm. Yani juz'u minan nahar wajadahum wa hum junub. Ɗum noon kadi ko ɓe looto, bonnata korka. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Aisha o maaki, Nelaaɗo no heɓayno ɗum wonde. No jeyaa e ko bonnata korka, wano gosorgol pat, ma gosorgol gosordu wo gosordu, e wuyɓagol kala kon tigi wuyɓi, e gargara, wano jooni woɓɓe hara ñiiƴe ɗen no muusa, ɓe inna ɓe sokku goɗɗum ka ñiire, maa yo ɓe wuufu goɗɗum lekki ɓe tutta, ɗum non kadi bonnata korka. Ko sintinte ko woni ko sintinte ka gite, lekki, maa ko sintinte ka noppi, maa ka kine, ɗum ɗon fof bonnata korka. Wonduɓe e rabu ɓen, asma, ɓe tawata, yani, coorambe ɗin, ɗi udday, ƴeegol. Ɓen no kadi wonde hara ɓe jonni ɓe ko pompete, gaz. Si tawi coorambe ɗin ari uddugol, ɓe pompa, ɗi uddito, on gaz ɗon kadi bonnata korka. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude konnguɗi karamokooɓe ɓen. Fayda, piiji ɗin ko waɗa yaha. Ko ɗiɗo taw woni ko mi anndi piiji buy ko bonnata korka kan ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Wano mettugol kadi wano sonnaaɓe mettirta ñaametee ni, wano mboyri ma ɗuma si waɗande bobo ɓen ñaametee, metta annda si tawi lanɗan no yoni ma si sukkar no yoni, tutta. Hara ko hawra ɗenngal ɗo tun beru, ɗenngal ngal kañum so'ay. Si sukkar on no woodi ton, ma si sukkar on no manki, ma si lanɗan no yoni, ma si lanɗan no manki. Ɗum ɗon kadi bonnata korka kan. Si ɓe tutti, so on timo ɗi non, ɗum ɗon bonnay. Ko ɓuri sellude kon kadi hay si wuyɓagol ngol, so on tigi no salligaade o sorkinike ma o wuyɓike tun ɗan feƴƴoyi, ɗan fooli mo, ɗan feƴƴi. Imam Maliki no wi'i bonnay korka kan, kono ko ɓuri sellude kon bonnata korka kan. Wano non, wa halumma jarra, wa halumma jarra. Haray ko ɓuri ko so tawi waɗama question précisaaɗo, su'al muwajjah muayyan, ɗum ɗo bonnay ka, ɗum ɗo bonnata, laala ko ɗum ɗon ɓurata welde fii, ɓay shay ghayru mustahdar, wona ko prépara. Wa jazakumullahu khairan. Naam, amin wa iyyakum, jazakumullahu khairan. Haray wano si tawi sonnaajo, ko tawata haray ko mo duuɓi, Right. Okay. 3. Naam. O woni na nawnaare, kono, Cheikh, mi sikki tun woɓɓe waɗa mute. Kala mo waɗa mute ko lay gaa yo waɗu mute. Yandi. Ko mi waɗi ɓe mute. Sonnaajo mo? Si, sonnaajo mo? Jiyo mo duuɓi 13. Jooni, si tawi o yii lewru makko ndun, nder nduɗo lewru e misal, wonay ɗon ɓayda lebbi 2 haa lebbi 3 hara o yiyaali. O yiyaali lewru makko ndun. Non si lebbi 3 ɗin timmi, non so hiita. Si lebbi 3 ɗin timmi, non so hiita. Ko honɗum on tigi waɗata senngo ka julde e senngo ka korka? Non ɗon alhaali. Jazakallahu khairan. Jiwo mo duuɓi 13, si tawi ƴiiƴan yalti e makko, ƴiiƴan anndaɗan, yaltayɗan e sonnaaɓe ɓen, e waqutuuji anndaaɗi, tawa wonaa sabu nawnaare, naa sabu jibingol, wonaa sabu ittegol wudere futu. Ɗan ɗon ƴiiƴan ɓe inna dam tabi'i, ko ƴiiƴan naturel, ɗan Allah waɗi e sonnaaɓe ɓen, ko ɓanndu ndun produisata ɗan ɗon, yaltina ɗan ɗon, haray o hellifaama. Mo duuɓi 12, 13, ɗan ɗon ko maande e maandeeji kellefuyee. Jooni non, si tawi ɗan yalti e makko, o anndi ɓorde ɗon, o kontaama ka hellifaaɓe, ka farlaaɓe e hoore muuɗum sariyaaji ɗin. Juulugol e hoorugol e ko annduɗen kon fuu. Si ɗan taƴondirii ɗon, woni ko lebbi 3 ɗan woni ɗan araali, woni ko lebbi 5, woni ko lebbi 7, hatta ɗo o woni hellifaaɗo no waɗɗii mo juulugol ngol. Si suumaye arii kadi e nder ɗum ɗon no waɗɗii mo yo hooru suumaye. Ko waɗi jooni o kontaama ko hellifaaɗo. Jooni en anndaa ko honɗum kali ɗan. No gasa ko nawnaare, no gasa ɗan, yani, ɓanndu ndun waawaali produisugol ɗan fewndo ɗon. Kono tun ɓay ɗan arii ka fuɗɗoode, ɗo o naati e kellefuyee on, o woni hellifaaɗo. Tawi jooni no waawi jiwɓe goo wona duuɓi 11, ƴiiƴan ara e maɓɓe, ma duuɓi 12. Tawa ɓe pelɗi haa hiɓe fanɗi. ɓe tagudi ndin, tagudi ndin hino fanɗi no ɓe lo'i. Tawa ɓe wawata horude ndu lewru suumaye on fow. Ɗo ɓe woni hellifaaɓe. Ka waɗɗagol ɓe kontama ko ɓe hellifaaɓe. Joni heddi joni ko qudra on, taaga on, est-ce que hiɓe waawi? Si tawi ɓe wawata ɗon, ɓe hoora ɓen ko ɓe mari feere kon, ko lutti kon ɓe ñawlo. Haa si feƴƴoyi, ɓe hoorira, ɓe yoɓira gokkun gokkun, kono noon ɓe woni hellifaaɓe. Haray no landal ngal ardi noon, haray hannde kadi, ɗen on, nden yolnde ɗon ma on zamanu mo tawata ƴiiƴam alaa arde makko, o tawi ɓe sikku jooni awa ɓayi ɗan taƴondiri wonde haray o hellifaaka. Ɗaɓɓay tun ɗan ari e makko, ko ƴiiƴam fiilayeeru, haray o kontama e hellifaaɓe e ɗin duuɓi ɗon, wa billahi tawfiq. Amin. Min alaa nande. Min alaa nande. Cheikh Ibrahim, micro mo ɗumanike. Ay, ɗon nande lan jooni? Aha. Na, al an. Ñaawore kadi ƴiiƴam istihada, haray ko honno? Ɓaawo ɓe ɗan ɗon ƴiiƴam yalta e ɓe maɓɓe, hay jooni, ko fiilayru ɓe acca ko. Haray ko honno tigi sindindir? Mi nanaali, mi nanaali, fillite. Ƴiiƴam istihada. Aray ɗan ɓaawo fiilayru ni. Aray on tigi laaɓi kono still. Anda. Faamike. O andi damul istihada. Ɗan ƴiiƴam yaltay ɗan e sonnaaɓe ɓen. Hiɗan waɗi jiɓi liɓi muraadu moƴƴuru. Tentini o zamanu men mo wonɗen ɗo. Perturbation on no ɗuuɗi ka ƴiiƴam sonnaaɓe ɓen. Ani ƴiiƴam yaltay ɗan e sonnaajo on. No toon damul haydi, ƴiiƴam fiilayeeru, règle ji ɗi. No toon damul nifas, ƴiiƴam sabu jibingol. No toon damul istihadati, ƴiiƴam sonsagol, ma ɓe inna ƴiiƴam jarga, ƴiiƴam ñaw. Ɗan ɗon ko e ɗaɗi fettata, ɗaɗi fettata. Ɗaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o makanno Zainab bintu Jahshin, o maaki ɗum ɗo ko damu irqin, raqdatu min raqdati shaytan. O maaki ɗum ɗo ko ƴiiƴam ɗaɗol, wona ƴiiƴam fiilayeeru. O inni mo, ɓay on ari wullitike wonde ƴiiƴam jokkondira e makko dumunni juutuɗo. E yo tertu juurugol, o inni o, ɗum ɗo na ƴiiƴam fiilayeeru. Si tawoyi ƴiiƴam fiilayeeru ɗum ari, ƴiiƴam fiilayeeru ko ɓalejum, annda ɗum, luuɓu ɗum. Si ɗum ɗon ari, yo accu juulugol. Si ɗum ɗon yahi, mana taƴi, yo looto o juula. O salligano waɓtu kala. Jooni noon ɗan ƴiiƴam, ko honɗum waɗiri complication ɗan ƴiiƴam ɗo? Ko tawde kaɗan rewata ɗan yalta ɗon laawol ngol ko gootol. Ƴiiƴam fiilayeeru ndun e ƴiiƴam sonsagol ngol, ɗan, kaɗan iwata toon nder nder, hiɗan serti. Kono ka yaltirgal, ko nokku ngootu. Ko ɗum waɗi no metti fii senndindirgol hakkunde ɗen ɗon ƴiiƴe ɗiɗi. Jooni si tawi sonnaajo on ko wownooɗo yiide ƴiiƴam aada makko, règle ji ɗin, himo anndi lewru bee lewru ko honde ɗan fuɗɗotoo, ko honde ɗan hattata. Ɓeyna al-mu'tada, oɗo no woowi, himo anndi aada makko on. Himo anndi ko honde ɗan woowi ɗan arata, himo anndi kadi ko balɗe jelu ɗan wonata. Oɗo si ɗum aroyi dirtoygol, ɗan ari kaɗan fewndo kaɗan wowa arde, ma ɗan ari kaɗan wono arde, kono ɗan feƴƴitoyi kaɗan wono taƴugol ɗon. Ko imma couleur on serta, ma ronka sertude. Si sertaali, ka o wowno hattude ɗon, aada makko on, yo yaw haa ɗon. Si ɗan feƴƴoyi, yo looto, o juula. ko fewndo korka hoora. Hay si ɗan taƴaali. O wattana non yila. Puisque aada sonnaajo on no dirta, no ɓeydo, no ɗuyto. Si ɗan yahi, ɗan ɓeydoyke wano balɗe ɗiɗi, balɗe tati, ɗan taƴi ɗon. Jooni yo ndaaro lewru aroon nun kadi. Si fayi ɗan ɓeydoyke lewru aroon nun, ɗan hattoyi ka ɗan hattuno ɗon e ndun lewru feƴƴundu. Woni wa laabi tati, o anndi jooni aada makko on eggi ka wonnoɗaa yahiti yeeso, ɓeydike. No ara ɗuytagol kadi. Maa ɗum couleur on change. Ɗan wona ɓalejan, luuɓuɗan, tekkuɗan. Ko ɗum ɗiɗo sifaaji fayda woni sifaaji ƴiiƴam fiilayeeru. Si ɗan ɗon ari jooni won e balɗe jowi, ñande jeego on tun ɗan wayli, ɗan wonti boɗejan coy, selbuɗan, ɗan luuɓa. Jooni, ɗan ɗaa nun couleur majjan on, e odeur majjan on serti e ɗum ɗo. Jooni yo waɗu ɗon woni keerol. Ɗan ɗaa woni ƴiiƴam fiilayeeru, ɗan ɗaa woni ƴiiƴam sonsagol, damul istihaada. Ƴiiƴam sonsagol ngol, ɗum hatta sonnaajo on juulugol, haɗataa mo hoorugol. E hay si moodi makko ɓillorii mo haa, haɗataa kadi ɓe yiidugol. Ko kontaa ko e laaɓɓe ɓen. Ɗo, si tawii on tigi imo mari aada, yo habbo aada makko on. Si o maraa aada, si tawii couleur on serti, ka serti wo, yo ƴettu ɗan ɗaa wona ƴiiƴam fiilayeeru, ɗan ɗaa wona ƴiiƴam sonsagol. Si tawii non ko fuɗɗiiɗo, ko e fuɗɗagol tun ɗan kontini, ɗan jokkondiri lewru fow, lebbi ɗiɗi fow, jiwun kun ƴiiƴam taƴaali e mum. Maa ɗum imo joginoo aada, kono o yeggitino aada on. Perturbation on yeggintinino mo jooni ko jelu. Ɓee ɗoo ɗiɗo, yo ɓe ndaaru si couleur on serti, ka couleur on serti woo, haray ko ɗon woni keerol ngol. Ado sertugol ngol woni ƴiiƴam fiilayeeru, ɓaawo sertugol ngol woni ƴiiƴam sonsagol. Si sertaali non, jokkondirii tun, kono ko même couleur, même odeur, hay huunde ko serti alaa. Oo ɗoo Nelaaɗo maakani mo, lewru bee lewru yo fiilo balɗe jeego maa balɗe jeɗɗi, wano sonnaaɓe ɓen fiilorta non. An lewru bee yo kontu balɗe jeɗɗi e mayru, ɗen ɗon hara o juulaali, o hooraali e majji. Si ɗen no feƴƴi, o looto. Ɗoo ko annuyee on tun, puisque o alaa ko seni, o anndaa si ko ɗum ɗon, ko ɗon fewndo ɗon ƴiiƴam ɗan ari ba. Kono ko ɗum ɗon o waawi waɗde. O maakani sonnaajo on, "Tahayyadi fi ilmi llahi sittan aw sab'an, kama tahidu nisa." Fiilo balɗe jeego maa balɗe jeɗɗi lewru kala, wano sonnaaɓe ɓen fof fiilorta non. Ɗoo jooni, on no suɓirta balɗe jeego maa balɗe jeɗɗi, ko yo ndaaru siɓɓe makko, si mari jaajiraaɓe, maa yaayiraaɓe, maa nentosooɓe, maa neene mawɓe, ɓen ɗon ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, si tawii ko balɗe jeego ɓe fiilotoo, kanka kadi o ƴettu jeego. Si ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko balɗe jeɗɗi ƴettata, kanka kadi o ƴettu balɗe jeɗɗi. Haray ko nii woni ko jantaa kon fii ɗee ƴiiƴe ɗoo. Hadisaaji arɗi ɗin fii ƴiiƴam fiilayeeru e ƴiiƴam jibingol e ƴiiƴam jarga, ɗi ɗuuɗaa. Kono fuqahaa en no wowli ɗum haa ɗuɗɗini, haa feƴƴiti. Ɗum ɗoo, hadi khulasa ma qaluhu, wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum, docteur. Haray onon wonirɓe ɓen New York, ɓay foti o ɓattike on, men jonno on jooni onon chance. Men nani non ita Alhaji Baba Galle, Alhaji Saadu en, en tout cas wonɓe ɓen New York, so tawi ɗon mari lanndal, lanndo ɗon, sinaa ɗum men jokkita ko jogi, men jogii ɗo. Naam, haray lanndal alaa ton fewndo. Haray, docteur, meɗen heɓi ga lanndal fii o ko wiyetee life insurance, on no wiyetee, ko ɓeynata kon assurance vie. Goɗɗo hara mo mari on assurance vie, o feƴƴina, hara himo mari sonnaajo, himo mari sonnaajo, mo mari ɓiɓɓe. Jooni non ɓe waɗa chèque on, ɓe naɓana mo no hella, wi'e jooni hella 50 000 maa 60 000 dollars. Ɗin mbuuɗi ɗon ko ko jawdi ɗon wattete ka ko honto lintete ndin jawdi ndi o heddi ɗon de? Naam, jazakumullahu khair. Barakallahu fikum. O assurance, life assurance, ma assurance de vie, ka lasri na ko dagi. Ka lasri assurance ji ɗin fop ɗi dagaaki. Assurance fii oto, assurance fii ngurndan, assurance fii suudu, assurance fii ɓiɓɓe, assurance ɗi fop majji ɗi dagaaki. Ko honno waɗi? Ko yeeyugol koddoriyee Allah. A anndaa goɗɗum waɗete waɗa e oto ma on, ma a anndaaka. Jooni ɗa yoɓude hoore hottagol. Wonno no gasa mi waɗoya accident, wonno no gasa hara mi watta. Ƴetta noon jonnaaɓe. No waawi asira ɗon dumunne juutuɗo, tawa waɗaali accident few. Ko e hoore ndu ɓe ñaami ɗin mbuuɗi ma. No waawi waɗoya accident, tawa ko ɓe yoɓata kon no ɓuri ko yoɓuɗaa kon nder duuɓi. Ko e hoore honɗum ñaamuɗaa mbuuɗi maɓɓe ɗin? Ɗum ɗo dagaaki few. Jooni noon, ko tawata laamu ngun no farli, inni bee ɗum won assurance otooje ɗen, ɗum noon on tigi waɗira ɓay feere alaa. Kono si tawii ko on tigi ɗaɓɓanta hoore makko, ko plaisir, mi maanaa ko si mo faala, ikhtiyar, dagaaki ka on tigi yaha waɗa ɗum assurance life. Jooni noon, o ɗo o waɗii ɗum, ɓe wi, tukulol ɓen heewi wiide haɗeede hatta waɗde. Hein? Imo haɗanoo, kono no gasa o annda. O waɗi. Ko kanko wonno yoɓude mbuuɗi. O maayi, ɓe addoyi ɗum ɗon ko jooni haaldi fotti maɓɓe on. Ɓe haalduno ɓe fotti, o waɗi assurance, imo yoɓude, awa si tawi goɗɗum waɗoyi mo. Donc haray ɓe assistay mo, ɓe wallitoto. Ɓe addoyi ɗum ɗo, ɗum ɗo ko konti jooni ko jawdi makko. No wayno jawdi retraite. Ko jawdi makko, ɓay ko jawdi makko, fii kala jawdi ndin ndi ar ɓaawo o maayugol, wattete e jawdi roneteendi ndin, haray ɗum ɗon ko jawdi roneteendi, ndi wattete e ko mari kon, roniree no Lislaamu wiiri non. Amma ko yimɓe addata faabo, si on tigi maayi, ɓe faabora mayraaɓe ɓen. No anndirɗen non, watte cotisation ji, awa yo wallite ɓeynguure nden, yo ɗumanne ɗin ɗon, ɗum ɗon wonaa jawdi mayɗo on, ɗum ɗon ko wurɓe ɓen woni ko faabora, ɗon ɓe ndaara e no ɓe tawata, ɓe senda e hara sonja waɗaali on tuma ɓe sendira non. Wa billahi tawfiq. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, e docteur, on jaaraama. Haray toujours ɗo mi anndaa nan si ɓe New York ɓe ɓe nanno, si tawi ɗon mari lande, ɓay trop heewa woni ko mon ton. Miɗon waawi jonde lande mon ɗen, inchallah, eɗon annda ko luttirɗen enen kadi tigi fayda ko hella min 15. Inchallah, si docteur niɓɓi ko ɓe moƴƴa. Haray o mi annda, Oustaz Abdourahmane, hiɗo nder ga? Jooni ɓe New York ɓen, so ɓe alaa lande, toujours menen lande meɗen jogii gaa ɗe. Yo men continue. Naam. Docteur, woɓɓe no addi ɗo landal, ɓe inni wo, ɓe anndaa si ko du'a ko, so ka si ko du'aaji ɗiɗi seeɗuɗi, zahaba zam'u wa btalatil uruq, kañum, wallahu, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ɓe inni wo si ko Assalamu alaikum, Amir. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Amir. Naam, meɗen nande. Min, Oustaz Baaba Galle, meɗen ga kono fewndo ɗo huntagol ngol, men fuɗɗike jooni haray lande ɗen men yaafi ko jokkane meɗen hettitaade on menen. Seydi Sow, Seydi Sow, on wiyata hannde kadi ko yette bari ɓen ko ñaaman maami. Bata wiyo ɓe, men jatti ɓe ɗen tun. Eyo, ɗin non ko du'a, ko du'aaji ɗiɗi. Mi nani ko non ɗo laakon kono ko ɓe maaki kon ɗo menen men naati ka juuɗe sinaa ɗum hino marno landal. Kono jooni si mi yaltoyi tawi woni hawri hara ustaas en ɓe gaynaali haray mi landoto landal an ngal. Si hay mi landi ɓe ɓe mi landotaako nan haray mi salminii ɓe ɗon. Allah, Allah, waɗe du'a buy futuro ki, machallah. Naam. Ko lanndi ɗon kon ko du'aaji, ɗin non du'aaji ɗiɗi, ko hadisaaji ɗiɗi. Mi anndaa si landal ngal hay on. Mi faamii ngal, mi faamii ngal. Ko du'aaji ɗiɗi ardi e hadisaaji ɗiɗi sertuɗi. Dhahaba dhama'u wabtallatil uruqu wa thabata al ajru insha Allah. Oo ɗoo du'a himo selli ken. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam no du'oraynoo mo. So o gaynii huntaade, o inna, "Dhahaba dhama'u wabtallatil uruqu wa thabata al ajru insha Allah." Amma oo ɗaa du'a, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu." Oo ɗoo du'a, Cheikh Albani no maaki oo ɗoo wonaa selluɗo. Ma'ana on no selli. Ma'ana on no selli. Allahumma laka sumtu. Allah ko an mi hoorani. Wa bika amantu, ko an mi gomɗini. Wa ala rizqi aftartu, ko e arsike ma mi taƴiri. Faghfir li ma qaddamtu wa akhartu, no woni du'a o. Ɗum ɗa fof ko qiritagol. Ka lafzu on no selli. Kono Cheikh Albani maaki sanadu on wona selluɗo. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi anndi kon e ɗin ɗon du'aaji ɗiɗi. Wa billahi tawfiq. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Ay, Oustaz en, lanndal aranal lanndanoo ngal, hay on tuma si réseau on kelɗa, lanndinooɓe maaki jaaba on nananooki moƴƴa. Ɓe anndaa fii tawqit waktuuji ɗin, hari no taƴude moƴƴa. Si tawii on waaway, hay si tawii juutirtaa o ara nun, waɗangol men non résumé on fii lanndal aranal ngal, naam. Jamilu, mi inni ɗo ka waktuuji, si tawii kalandiriyeeji ɗin no serti wano ka taƴugol, kalandiriye ɓurɗo woɗɗitaade on, mo yette bari ɓen ɗumannaaki on, ko on ɗon yo neɗɗo on ƴettu on ɗon. Si tawii jooni, oɗa kalandiriye no inni jooni ko 18 heures, 18 heures 20, woni ko ɓe New York ɓen taƴata. Oɗa no wii ko 18 heures 25. Ihtiyat on ka reenagol, ƴetten o mo 25. Accen mo 20 o. Ɗo ka taƴugol, ka fuɗɗoode. Ƴetten ɓurɗo woɗɗitaade on. Ɓurɗo naatoyde e jemma on. Ka sullagol, ɓurɗo wonde gaanin on ƴetten on ɗon. Si tawii jooni kalandiriye goo inni ko 4 heures 50, ɓe New York ɓen ko yo ɓe sullo haa ɗon 4 heures 50. Oya inni, oya wi'i ko 4 heures 20, 4 heures 35. Jooni ƴetten mo 4 heures 35 on, au lieu mo 4 heures 50 on. Taƴe, hatten gaanin nga. Ko ɗo wiyete al ihtiyatu fi ddin. Wal ihtiyatu fi ddin shay'un matlub. Falidhalika, idha shakka al insanu fi addi raka'ati fi salah, fa innahu yabni ala ma stayqan. Si neɗɗo sikkitike jooni ko darɗe nayi o heɓi ka, ko darɗe tati. Laaɗo maaki, fal yabni ala ma stayqana. Yo ƴettu pellet ton ɗum ko darɗe tati ɗen. O watta darnde goo. Ɗo kadi si on tigi wii, "Ah, ɓeeɗa dey no wi'i ko 4 heures 35, ko ɗon hattete." Ah, kono ɓee to no wi'i ko 4 heures 50. Ko ɓuri moƴƴude kon, hattu ka 35. Ɗon a anndi ɓernde ma nden no waali, fayda aɗa jogii yaqiinu wonde an on a ñaamaali ɓaawo fajiri ndin feerugol. Nde wonno jooni anndugol fajiri ndin feeri net, ɗum weeɓanaa enen wonɓe ka ca'e ka tawata kuuran no woodi no hentii, wano wonirnoo non law. Kono hay mutugol naange ngen fayda, jooni wonɓe ka étage ji woni ka ɗuma, naange wirnora étage ji ɗin wonde sikka niɓɓiti, sikka niɓɓi, kono hara niɓɓaali. Kono ɓay Allah waɗi kalandiriiji ɗin, waɗi en waawi tuuginaade e majji, waɗen base o e majji, kono ƴetten ko ɓuri wonde hiwangol en diina men kan. Haray no gasa on faami ko mi faala yewtude, kono fii kala yewtaaki. Wa billahi tawfiq. Machallah, jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. Haray woɓɓe lanndi ɗo fii on huntaari, ustaas en ɓe nani fii sullagol ngol, ɓe ni wo ɓe tawaama ko yewtete, ɓe a wi'i wo ko yo on tigi ñaamu haa noddinee. Wo woɓɓe noon no wiide mo wo Nelaaɗo maako no ko yeru embere ko on tigi janngata aayeeje 40. Haray ɗiin ɗo ɗiɗi ko honno o waawata hawtindirde ka goɗɗum no toon ko sella? Jazakumullahu khairan. Wa iyyakum. Ko woni hakkunde ɗin ɗon, ta'arudu alaa hakkunde muɗum. Ko ihtiyat e jawaz. Sahaabaaɓe sullodi e Nelaaɗo. Ɓaawo ɓe sullodi e Nelaaɗo, e noddinaandu sakkiti ndun, "As-salatu khayrun minan nawm", on tumaati juula. Goɗɗo lanndi o inni ene hakkunde on gaynugol sullagol e julde nden darnegol, ko wano honno wonno? O inni bi qadri ma yuqra'u 60 aya. Ko ɓeyri ko aayeeje 60 janngete hakkunde ɓe gaynugol sullagol e juulugol ngol, ko ɓeyri aayeeje 60 ko janngete. Ɗo non, ko juulugol ngol wona, yani, as-salatu khayrun minan nawmi. Jooni noon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, si tawi a nanii noddinaandu, tawi hiɗa maɗɗi pootiiru ndiyan ndun, ta tuttundu a gaynitaali, a ɗonɗitaali. Pooɗuɗon heña heña. Hakkunde ɗum ɗo, ihtiyat, hiwgol ngol, bi maana no moƴƴi taƴa taho, taƴa sullagol ngol, acca sullagol ngol, hara no lutti zaman ɗon e fajiri ndin feerugol. Ɗon wiyete as-salatu khayrun minan nawm. Kono ka dagagol, no dagi haa fajiri ndin feera. Ka peeral ko tuma ndi hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytil aswad. Yani fajiri ndin feerugol ngol. Ka dagagol no yehi haa ɗon. Kono rentagol ngol ko yo on tigi taƴu law, accu huntagol ngol law no mi inniri ɗon non, wa billahi tawfiq. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Haray ko minitaaji 5 marɗen heddi ɗum ɗo, haray kan o lande ɗen hen laga landi, no mari wasiya, wasiya ɗum men. Menen wonɓe ɓe gaɗa ka haray ɓe fadda. Woɓɓe no, ɓe mi wondi ga, ɓe wonɓe filmude ɓe, ɓe jogii ɗo landal. Accee ɓe feƴƴinana en ngal ɗo. Haray ko goɗɗo landiti o jooni, paykun gorun kun, naam, ko honno awa, anndorta haray. Kellefuye makko yaagal, ko feƴƴuno ka jiwo. Ok, ko e landal, e lande feƴƴuɗe ɗen ka jiwo on ɗa wiɗen so heɓi duuɓi 13, o yii ƴiiƴan haray ɗin ɗon ko maande kellefuye, woɓɓe landi non paykun gorun kun kadi ko honno andirten kun hellifaama. Maandeeji kellefuye ɗin no woodi kafaaɗi hakkunde gorko e debbo. No woodi goɗɗi goo ko rewɓe ɓen tun ɗi hertori. Yiigol ƴiiƴan fiilayeeru, ɗum non ko rewɓe ɓen hertori. Heɓugol waare, ɗum ɗon ko worɓe ɓen hertori. Hiɓe kafi timmingol duuɓi 15. Mo timmini duuɓi 15, hara woni hellifaaɗo. Si maande kellefuye hay wootere araali, haa on tigi heɓi duuɓi 15, woni gorko, woni debbo, haray ɗon o hellifaama. Ka menen ka lislaamu dey, onon porto ɓen ton ko duuɓi 18, ko menen ko duuɓi 15. Sabu Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Abdullah ibn Umar ka Ghazwat Uhud, ɓaawo ari tawi ko mo duuɓi 14, Nelaaɗo yiltuno mo. Kono ka Ghazwat Khandaq, tawi heɓi duuɓi 15, Nelaaɗo ajazahu, Nelaaɗo wino an yahu jooni a kontaama e hellifaaɓe, yahu waɗa jihaad. Suka on, no jeyaa e maande kellefuye makko, al ihtilam. Si o watti hoyɗude mo yiida e rewɓe, awa o fina o tawa silipo on maniino e makko. O watti yaltinde maniyu. Ɗum ɗon ko maande e maandeeji kellefuye. Gorko on e debbo on fof no kafi, si tawi leeɓi ley wuddu ɗin, leeɓi laɓordi ndin, wonɗi wonooji ka sera awra ɗin, si ɗii ɗoo njanɗi, ɗi ɓawli, ɗi juuti, haray on tigi woni hellifaaɗo. Wiiɗen, wano sonnaajo on kadi jiwo on, si enɗi ɗin darike haa heewi ɓernde nden, ɗum ɗon kadi ko maande e maandeeji kellefuye. Gorko on, suka on, si tawi waare nden, leeɓi waare nden fuɗi, njanɗi juuti, ɗi ɓawli, ɗi anndike, ɗum ɗon kadi ko maande e maandeeji kellefuye, wa billahi tawfiq. Kinga ɗum kadi oya ko lannditi ko fii ka Ko nganndi wiyete tun hewti ko lanna. Ɓuy watta kullu e gaaɗe, woɓɓe ɓanti ga kullum, wiyeteeɓe Abubakar, Abubakar ɗa nande lan? Si ɓen ɗo nanaali, ɓee ɗo gaynta landal gootal. Homɓe? Naam, si waddi ga ko no question o. Number one gift. Ok, jooni si woɓɓe no mari landal, Cheikh, hara mi janngi ɗo, mi faami, hara ɓe waawi landaade ken, inchallah. Ah, bisimilla. Ɗo wo ko fii ka chômage kadi, ɓay ɓe miilaade wano oya yoɓayno ɗo wi on, ɗi mbuuɗi si yiltanaama biro noƴƴo. Oɗo lanndi wo fii ka chômage maɓɓe kadi, ɓe waɗane donji Europe ton. Si tawi ɗum no dagi ƴettugol, si dagaaki ƴettugol. Honno? Ka saa'i chômage on. Ɓe waɗane donji, haray wano société ji ɗin hokka ɓe. Ma, ɗuma laamu ngu waɗana ɓe ɓay ɓe alaa e gollude ko ɓe ñaama. O yalli ɗum no dagi ƴettugol, ka yalli dagaaki. Ɓee ɗo, woɓɓe no lannditi kadi fayin fii ka assurance de vie, life assurance. Jooni, senngo goo, wano Europe, Si on tigi o alaa e gollude, ko o soomeerjo, o heɓaali ka o golla, wonde imma laamu ngun wallitoto, okkoray ɓe seeɗa ko ɓe wallitora ka dépense, maa sociétéji goo wallitoto, sociétéji humanitaire, yani, al jamiyatul insaniya awil khayriya, yalli ƴettugol ko ɓen ɗon wallitotoo kon, soit ko laamu ngun, maa ɗum ko ɗin sociétéji no dagii wonande mo hatonjinɗo, mo alaa e gollude, ii, no dagii. Won tun ko yon tigi watta yila. Si tawi ko jam'iyaatiji, associationji maɓɓe goo, associationji goo no ton, ko chrétien, ko évangélisation, ɓe, yani ko faalaaɓe ɓe naada e diina maɓɓe. Ɗo anndi non, wonkii no tagiraa, hiki ooñoo, hiki yiɗa moƴƴiiɗo e makki. Jubilatil anfusu ala hubbi man ahsana ilayha. O wi kon ɓe pooɗiray non wonde ɓe waɗa, ɓe faamina ko humanitaire, ko wallitagol, ko yurmeende, ɓe ɓannita ɗon, ɓe mowla ɗon haa ɓe weeɓita diina maɓɓe kamɓe, na ene ko on non haɗi tawta men ka diina amen ɗo. Ayi menen diina amen kan ko diina yurmeende, diina ballal, diina ɗum ɗo e ɗum ɗo. Donc diina ka mon jokku, an a fino a tawɗa ɗum, a jannga ɗum, a annda ko nder ton kon diina mon kan ko diina terrorisme yaagal, ko diina yooruka, ko diina ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗo gasa ɓe hettira on tigi ɗum. Almuhim no dagii ka on tigi ƴetta, kono non naa coggu diina makko kan. Wonaa yo yeeyu diina makko kan, o henndoo ɗum ɗo ngal ballal ɗon. Diina alaa coggu, goɗɗo waawataa yoɓude ɗum ɗon fes. Haray ko wattangol yila, si tawii non ko o heɓi ɗum ɗa tun ko ballal tun, haray no dagii, wa billahi tawfiq. Jazakumullah khairan. Jooni haray docteur, ɗo ko tawɗen o faalaa fota ɗo fof, ɗo ɓayri ko haalduɗen kon leer on timmi, inchallah. Haray adduɓe ɓe lanndal ngal ɗo ko ɓe inni wo ko ɓe juulata ɗon, ɓe wattani la si ɓe juuli darɗe nayi, ɓe fowtoto, ɓe waɗa du'a. Wo haray hino dagii ko du'aaji waɗe hakkunde tarawih on ka, ɗum ɗon naa ko dagii. Ko du'a kafaaɗo ka mo ɓe waɗna hoore mum du'a? Du'a kafaaɗo, naam. Min ko mi anndi kon, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, no neene men Aisha maakirnoo non, o maaki Nelaaɗo ɓeydaali e hoore darɗe 11, wonaa suumaye, wonaa ko wonaa suumaye. O wi, "Yusalli arba'an, fala tas'al an tulihinna wa husnihinna. Summa yusalli arba'an, fala tas'al an tulihinna wa husnihinna. Summa yusalli thalathan, wala yajlisu illa fil akhira." Nelaaɗo juulayno nayi. Wota lanndo fii moƴƴugol ɗe, juutugol majje e moƴƴugol ɗe. O yi'i ɗon nayi. Woɓɓe goo faami ɗon wonde ɗe jokkindirte, kono naa jokkindirɗe. O juulay ɗiɗi, o salmina, o watta ɗiɗi kadi o salmina, non o fowto. O fowto ɗon seeɗa, o watta kadi nayi. Ɗiɗi salminaaɗe, ɗiɗi salminaaɗe, o fowto ɗon kadi non, o watta tati jokkindiraaɗe. Kono tabitaali ɗon wonde o du'oto non. Jamaa on wi'a aamiin. Si ko neɗɗo on fii khassati nafsi, neɗɗo e hoore muɗum, si o profiti ɗon, o waɗi du'a, naa ella. Donc ɗum non haray, kono non duumagol e ɗum non kat juuli nayi wo be waɗe du'a. Awa fof wi'a aamiin. Watta kadi nayi, fof waɗe du'a, jama, fof wi'a aamiin. Ɗum non de ko bid'a. Min ber ko mi anndi kon, yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen ɓe waɗaano ɗum ɗon. Wa billahi tawfiq. Naam, si toon Cheikh Mayra, si neɗɗo gaade, naane ɓe ɓantuno gollum, mi anndaa si goɗɗum ɓe faalno maakude ɗo, yo on waɗan min al kalima al akhir, inchallah. Ustaz Ibrahima Mayra. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗo min ko mi faala anndintingol tun musiɓɓe wonda ɓen ɗo, ko arti ko to min hewru docteur. Docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓe maare la Koya, na la toon? Alhamdulillah, machallah. Barakallah, naam. Naam, haray min ko mi faala anndintingol tun e musiɓɓe wonda ɓen ɗo e wonɓe siiwde ɓen, ko fii oɗo application docteur Mouhamadou Wuri Bari, haray en humpitay musiɓɓe ɓen. Haray jooni docteur ɓe mari application tawo mo woni disponible ka Play Store taho. Wonande musiɓɓe jogiiɓe ɓen téléphoneji Android fof, ɓe iPhone ɓen wonaa disponible taw, kono ɗum ɗa won ka Android woni disponible. Si ɓe seenike ka Play Store, ɓe winndi innde docteur nin, docteur Wuri Bari, maa ɓe waɗi docteur Mouhamadou Wuri Bari, fof e mum ɓe yiyay, kono hay ɓe yii tun Docteur Wuri Bari ɓe yiyay application on, ɓe waaway mo tippinde. Wano ɗe lande ɗo fof à 95% fayda lande ko hatonjinette kon. Haray no to tentini fii suumaye kon, mi sikka heɓay faaleteeɗo landaade landal, hara réponse maggal alaa toon. Haray ko non mi faalano annditinde musidɓe ɓen, application on haray dogi ɓen téléphone ji Android fof imo woni disponible. Haray wano ɗe lande ɗo, wano rowaniije ɗen fof, ɗe haray ɗe fof ɗe woni disponible toon kadi ko yowdiri e suumaye e ko wonaa ɗum, inchallah. جزاك الله خيرا شيخ مارلا. الله يبارك فيكم على هذه التقنيات الراقية الممتازة. Jooni haray kalima al akhira on, haray en weltanike musidɓe ɓen fow. Wonɓe manipilude ɓen tokkindirana en alhaaliji ɗin. E wonɓe watta tadakhulat, watta konnguɗi toon, ma waɗa lande, e wonɓe heɗaade ɓen tun, e wonɓe e ndaarude ɓen tun, wonɓe gaɗa e wonɓe gaani fof, on jarnaama, on weltanaama. Haray, e ko wasiyondirten, ko yo ɓeydugol wakkilagol, jogondira, yurmondira, rewa Allah, laɓɓinana mo dewe ɗen, jogitoo hara lorraali yimɓe ɓen, wonen nafooɓe. Kala ka heɓuɗaa feere no nafira siɗɗo maaɗa, nafu mo. Nelaaɗo meɗen maakanno, oya o wi'i, "Man istata an yanfa akhahu falyanfa'hu." Mo no mari taaga fii nafugol siɗɗo mum, yo nafu mo. Ɓay ko goɗɗo, goɗɗum ŋati ɗum, woɓɓe wi'i ko yaare, woɓɓe wi'i ko mboddi. O Muusa, o Muusa, tun goɗɗo inni, "Nelaaɗo, min miɗo waawi moccude." Nelaaɗo maaki, "Janngi ko moccirtaa ko, mi nana." O janngi, Nelaaɗo maaki, "Ella alaa, moccir mo ɗum." O mocci mo tun, Allah waɗi o ndikki. Ɓutti, Allah waɗi ɓuttu e muɗum. Nelaaɗo maaki, mo heɓi feere nafugol siɗɗo mum, yo nafu. E Nelaaɗo maaki, "Ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas." Ko ɓuri yiɗayde yimɓe fof ka Allah, ko ɓuri nafude yimɓe ɓen woni nafidirɓe. Yo neɗɗo on rento tooñugol yimɓe ɓen, ñaamugol haqqeeji maɓɓe ɗin, lorrugol yimɓe ɓen. Si on tigi rentaaki e ɗum, wallahi, ko o woni e rewde Allah kon, yo anndu fayde ko yimɓe woni e rewande Allah kon. Ko yimɓe woni e yannganaade. Ɓay si ɓe muññaaki mo ka ngurndan ɗo, wallahi, yawmal qiyama muññagol alaa ton. Haray ko ka baraaji makko wona e rewteede. Ɓen ɗon ɓe jonne. Haray waɗugol waɗeteeɗi yimɓe no wakkili moƴƴi non, hoorugol ngol, hajjugol ngol, ittugol zakka, waɗugol sadakaaji ɗin, janngugol Alqur'aan, e jokkereeji enɗan goo yimɓe no wakkili. Ko ɓuri, ka ɓuri lo'irde ɗon, ko ka woɗaaji rentagol, teddini haqqeeji yimɓe ɓen, ɓorde haqqeeji ɓeynguure, haa e haqqeeji ɓiɓɓe, haa e haqqeeji kawtal, haa e haqqeeji wonaaɓe gollideede. Fayda, yimɓe ɓen no konti ɗum ɗon wonaa hay huunde. E haray ko yen wattan yila e ɗum ɗon muraadu moƴƴuru. Haqqeeji Allah ɗin himo yaafoo. Ko ɗuuɗi woo, so a torike Allah, a wulli e Allah, a holli soobe e niise e annde e ma paare, Allah ina mi muññike. Kono haqqeeji yimɓe ɓen, ko si yimɓe muññike de, haray ko ɗum ɗon tun mi faalno anndintinde. Ndu ɗoo lewru non, ko lewru, e ko yolnde moolanaande fii yo waɗe réconciliation, bi maana moƴƴintinnugol hakkunde yimɓe haɓunooɓe. Wota suumayee tawde e hawre hakkunde ma e musiɗɗo maaɗa, ndu accide e nden hawre ɗon. Haray a gollitiraali haqqille, haray a wa'aali wa faalaaɗo ɗaɓɓugol aljanna, faalaaɗo daɗugol yiite. Haray ko mo bee yo ndaaru, mo tawata no woodi ko woni hakkunde mum e musiɗɗo muɗum, immorde e anngal faamondiral, e yon tigi oto o muñño. O inna, mi yaafike ma ko waɗɗaami kon fof, mi torike ma an kadi yaafola. Ɓe moƴƴintinno, wone nafindirooɓe, wone rewooɓe Allah laɓɓina. Rentoɗen non bid'aaji ɗin, rentoɗen shirkuuji ɗin. Inchallah, so en waɗi ɗum, en wonay malaaɓe, en wonay naatooɓe aljanna. Ko heɓaaki hannde, ko heɓoto janngo. Satte, ko tuma satti woo, si hoya. Wota mo sikka e ɓiɓɓe Aadama ɓen, neɗɗo wonay ka o jibina haa ñande o maayi, hara satte nde o heɓaali ɗum. Kono satte nden, inchallah, ko jibinde ko hoyeende. Yo Allah o jaɓan en ko wonɗen e rewde mo kon fow. O jaɓana en korka men kan, o tawna en timmoode ndu lewru ɗo. O waɗa en yimɓe malaaɓe naataɓe aljanna. O reena en, o danda en masiibooji ɗin fow. o waɗa en julɓe moƴƴuɓe ɓe wiɗi o yarli ɓen, o fewnana en zurriyaaji men ɗin, o yaafano e mawɓe men ardiiɓe ɓen, o fewna sonnaaɓe men ɓen, o waɗa ɓe sonnaaɓe rentiiɓe, hiwiiɓe, huloyɓe Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم رب صل على محمد وسلم. جزاكم الله خيرا. Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. Haray musidɓe, haray ɓe wonno e ɗo de ko Fouta Dawa of North America, en anndi woni duuɓi tati nde ngo programme ɗo. Alhamdulillah. Karamoko men ɓe no wakkilani en annditingol en diina kan, haray ɗo enen ko marɗen golle wuro ko ɗoftagol ngol jokka. Haray e nde yontere ɗo ko Docteur Ahmad Nour. Yontere aroowo kañum kadi haray ɗen wondi ɗo, Cheikh Abubakar Ndiare. Yontere nden ñande en wonday e Docteur Mouhammad Tahir. Yontere nden ñande en wonday e Docteur Mouhammad Makka. Ɗum ɗo ko aseweeje ɗen, asewe kala haray ngadde e ɗo karamoko ɓe, ɓe wanna en, haray ɗi fatawa maftuha, haray kala marɗo landal ino waawi hewtinde manngal, inchallah, min ndaara kono min ngeddata de mari tafsir, nden ngan tafsir men on kañum ɗum duuɓi tati, ko Cheikh Ibrahim Ousmane Ba, Fadilatu Cheikh, haray ko kamɓe waɗanta en ɗum. Kañum kadi ko Cheikh Oumar Bari. Tawta noon kadi kadi ñande o, ñande nde mari bayaanu ko waɗeten ɗo, e o leer ɗo de, menen hella, wonɓe ɓe ko hirnaange ba, haray woni 18 heures 10 minutes, mi waɗa ɗon han 19 heures 30 woni, mi woora ɗum ɗon, ma si hewtaali, hannde woni ɗo han 19 heures 40, menen hella ka min haa jooni tuma o hewa taw, menen habbi mo ɗo, haray ɓe willano men mo hella ka, menen kadi ɓe paalaama mo haray. Mi weltanike jama o fof, inchallah, seena konngol tawe ɗo, minen tan ɗo heɓgol o tan ɗo, ɗo ŋaani fewndo kamɓe. Ko 23 heures e goɗɗum ni, yimɓe yahaɗa, wallahi, yo Allah, mi tamɓe mbaɗɗaaji ɗum on waɗde ko yagganal julɓe ɓen kon, anndingol ɓe, faamingol ɓe, faamina ɓe diina kan, haray ko jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. Hatta ila saa, ila saa, e jam kan kadi, inchallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.